Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɓe, en damsiwol, on calminama no fewi, on juurama. En garti e ñalawma men tindi cifti daari Pulaar e Pulareji. Tawi ko musidɗo moon Mouhamadoul Mansour Ka ɗo e nder en damsiwol. En calmini dendagal jogorɓe hettade yewtere nde e hettoroɓe dendagal kadi jewte men kala e kuuɓal, en juurimaɓe. Eɗen gara ɗo e darol men hande, tawi kadi ko gorko kawtiɗo hoore mum to banggue wawde haalde e nder deftere Yero Doro Diallo, bindanɗe gurdam neɗɗanke. Ñamakala goto meeɗi hawtade bawgol muɗum wawde haalde. O ɗowi ñaali makko, o wi kala ɗo yi neɗɗo ɓurɗomo wawde haalde, ma o rokkir ɗum ñala nge. Omo yaha, omo foola gure, ha Allah addimo e nder ngesa woota, o tawi ɗon cukalel ene reena ngesa ba. O wi cukalel ngel to bamma woni. Cukalel ngel wimo, "Babam yehi wuro hoɗoyde daranga, darade." Ñamakala o futtini cukalel ngel gite, ronki andude ko ngel ɗo cukalel haali ko holko ɗum woni. Ñamakala o wimo, "An kam, cukalel ɗum holko firti?" Cukalel ngel wimo, "Laamɗo leydi ndi ko kaɓɗo e ceerno leydi ndi." Ñamakala o dimbin hoore, namditimo namdal gongal. O wimo, "Holto nene ma woni?" Cukalel ngel wimo, "Nenam yehi taftoyaade." Ñamakala o ha joni futtini cukalel ngel gite, sabu yiide mo ɗiɗo kawisaji walla nande mo ɗiɗo konguɗi ɗi o meeɗa nanti. Ñamakala o wimo, "An kam a yi neɗɗo ene tafte, neɗɗo ene tafe, saka ene tafte." Cukalel ngel wimo, "Ɗum ɗon firti, mbimami ko nenam yehi moroyaade. Aɗa andi ko woni hubbade walla a anda?" Ñamakala o wimo, "Ala mi anda." O wi, "Sa anda ɗum ɗon firti ɗum ko moraade." Ñamakala o wimo, "Hokkam ndiyam." Cukalel ngel wimo, "Ndiyam ala ɗo." Ñamakala o wi kadi cukalel ngel, "Wadde addanam ndiyam, mi renane ngesa ma ba ha garta. Ya, ƴogono yam ndiyam, mi renanma ngesa ma ba ha garta." Nden cukalel ngel yehi, heɓi to weendu to, walla to maayo to, ene fija ha natti ɗum welde, ngel arti. Nden cukalel ngel arti, ñamakala o wi, "An kam cukalel, holko mbaɗanɗa toon gila jaaɗa? An koye a leeli toon koye, a leeli toon no feewi." Cukalel ngel heɓɓi wimo, "Min de gonnomi toon koye serdude ƴoƴƴam e mbaggam." Nden cukalel ngel wimo, kanko ñamakala gumminoɗo ene wawi haalde, ngam ene jogui nagge mum walla ñale mum, ene ƴeewoya kala to mo hawri ɓurɗo ɗum wawde haalde, hokkira ɗum nagge nge jogui nge. Cukalel ngel yeehi ƴeewgoyde, woni toon ko juuti. Ngel arti, kanko ñamakala o, o namdima cukalel ngel, "Holko mbaɗanɗa toon? A leeli no feewi." Ngel jaabi momo ngol ɗo konngol, wonde gonnomi koye serdude e ndiyam ƴoƴƴam e ndiyam mbaggam. Ñamakala o futtini ngel gite no feewi, sabu meeɗa nande ɗiɗo haalullaji, anda kadi ɗum ɗo holko firti. O wi cukalel ngel, "An kam, holko kalta ko, ko firti? A meeɗi yiide ndiyam ƴoƴƴam e mbaggam, ndiyam ene waɗa ƴoƴƴam saka mbaggam?" Cukalel ngel wimo, "Sa anda ɗum ɗon ko firti, mi haalanma ɗum ko firti." O wi, "Ndiyam laaɓɗam woni ndiyam ƴoƴƴam, ndiyam tunwuɗam ɗam laaɓani woni mbaggam." Ñamakala o yooɗa suka o no wayi wawde haalde ni. O hokki cukalel ngel nagge nge. Nden o hokki cukalel ngel nagge nge. O yehi ha ɓoyi, kanko ñamakala o, o nimsi ko hokkiri ngel nagge nge, walla ñale nge. Sabu cukalel ngel anda ko yahanno e dow mum, kadi seede ala wonde o foolama. Ɗum noon o woppirta ni ñale makko. ene yaara ni e meere meere. Ɗo yahannoo ɗo, kanko ñamakala o, haw hawri e gujjo mo ngannduɗaa ɓurɗo waawde walla ɓurɗo mawnude bonanndeeji e nder leydi he fof, tawi kadi ko ɓurnooɗo waawde wujjude. O wullitii ɗum wonde cukalel ngel ene fuunti mo, ene heɓti ñale makko, yo mawɗo wuyɓe o wallu mo, ɓe ngujja ñale nge, ɓe pecca nge e hakkunde tere. So ɓe njeeyii, ɓe pecca kaalis o, walla so ɓe mbarii nge, ɓe pecca nge. Ndeen mawɓe wuyɓe o jaɓi, ɓe nduttani ñale nge ngam arde wujjude ñale nge. Ndeen ɓe ngari, haa ɓe ɓadi, ndeke cukalel ngel adiima yiide ɓe. Ngel annditii gujjo o no feewi. Ngel faami kadi ko addi ɓe ko. Ngel wi ñamakala o, "Ee, gorko, a waɗii ko moƴƴi. O mo ngadduɗaa ɗo henne o noon, yimɓe wuro amen ɓe fof ko ƴettuɓe petelaaji mumen, ene naati e nder dunndu, ene ɗaɓɓita mo no feewi, sabu oɗo ko gujjo mawɗo, o wonnoo ko e yiileede. Tawde noon a addii mo ɗo henne hannde, ɗum noon Allah jaaraama, a jaaraama." Ɗoon tan gujjo remi ciifol mum, woni no wiirtee ni, woni ciifol boy. O dogi, o naati e nder ladde, kañum ene danndoya fittaandu mum. Cukalel ngel heɓɓitii, wi ñamakala o, "Aan ndeke ko ɓee ɗoo ndennduɗaa golle? Sabu mi nanii baaba en ene mbiya, oɗo gujjo bonɗo wonɓe o wondi. Ɓe o wondi ɓe noon, kanko hade makko nanngeede omo waree, ɓe o wondi ɓe so ngadiima yiyeede, yo nannge, ngadoo wareede." Tan ngel luuki, ngel wi, "Ooy baaba, ngaree." Wuyɓe ngari. Te wuyɓe ngari, nana gaay, keñee, ndogee, ngaree. Ɗoon tan gorko o kam, kañum ne dogi, abbiti gujjo, woppi ɗoon ñale mum. E ko ni henne woni no oɗo gorko ñamakala, e basorinooɗo waawde haalde, waddi e ngel ɗo cukalel. Cukalel ngel yeeyii mo haqilantaagal, yeeyii mo konnguɗi. Ko ɗum noon addani fulɓe wiyde, kala ko Allah hokku ma, yo heƴ e ma. Kala kadi ko mbaawɗaa, yo heƴ e ma. Woto haawtoro ɗum. Kala kadi ko Allah waɗi e ma, yo ɗum heƴ e ma, cuuroɗaa heen. Kala kadi ko kaawtiɗaa hoore ma, Allah hollu ma. Allah jaaraama, on njaaraama. Ɗum woni wa fawqa kulli zi ilmin alim. Kala ko mbaawɗaa won gonɗo dow ma, kala ko ngannduɗaa won gonɗo dow ma. Ko ɗo henne woni ɗo kaaɗaten e daarol men hannde. Allah jaaraama, on njaaraama, haa e sahaa goɗɗo, so Allah ñaawi. Musidɗo mon Mouhamadoul Mansour Ka.